Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinti TV bisimilla mone ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide moɗon to fulfulde woni kala salminama juurama ko wiɗon tan goto fof salminama inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol salminama juurama bertama juuɗe gam dañde duwaw yuppo e leydi meɗen yuppo e aduna o foof no dañirton ruɓɓindu jayndeli moɗon subaka foof ko banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde bonum gorko Amadou Moussa en jewnino wajiɓe no fewi min hoore mi yewnima kadi en dañi weekend machallah juɗɗo walla ka gotan dañi Amadou weekend o noon ko e so wona min tan an elle a liggima eyyi ko noon ko an tan dañi ɗum noon ko salmitadema e salmindema no fewi salminde yeeɓiyankoɓe wonɓe e nder leydi Sénégal ha e caggal leydi yettudeɓe kadi aussi e jarnudeɓe ha tengti e yewede mawde nde gonduɗen e oɗo weekend mawɗo noon tigui Amadou ko ɓuuri tengtude hande ne jeeya ko ɓuuri tengtude ne wayno koko uddi hakkillaji bandiraɓe tan ha joni ko oɗo rafi coronavirus Aissata ene wayno noon ha hande ɓuuri hen majjitade ko erang mo lendi nodduno wonde yo Afrique yaafe ko paate banggue ñamale muɗum ne wayno won gayi mawɗi tawti omo ganduɗa ko mo leydi Macky Sall noon tigui Amadou wadde jayde le soleil udditadama tigui nden jayde wadde Aissata en guittat lone ɗe tan bandiraɓe jaafo jayde le soleil ne wayno oɗo subaka wi tan ko ganduɗa ko woni gam haɓade boros coronavirus saabi noon ha jibini dendagal caɗele ɗe ganduɗa ɗe koto banggue faggudu leyɗele meɗen ha tengti leyɗele windere nde kala e kuuɓal o ganduɗa guel kay ne wayno nanama famama ko erago ummigo e mawɗo leydi ndi Macky Sall ɗum ɗon noon jaabima hen ko le pape François mo ganduɗa kam ardi rewoɓe diine isayankoɓe ko nonne kadi e hoore e leydi France Emmanuel Macron roi Mohammed VI wondude e gonnoɗo hooreji jagorde mo leydi dowlaji Angleterre hono Tony Blair ene wayno kamɓe kala e wiide jayde ɓe tawti mawɗo leydi ndi ko nonne kadi FMI Fonds monétaire international ma yaltin koppareji tolniɗi e temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom e jeegom milliards francs CFA gam hokkude leydi men Sénégal jayde quotidien le quotidien oɗo subaka hande ne wayno koye wonɗon fannu arti gam tigui ne wayno yaafade ñamade yoga e leyɗele Afrique yankoje jayde wi noon oɗo saaha hande ko vaccin mo ganduɗa o nan tigui woni e tabal moƴƴal e oɗon fannu pape François wondude Emmanuel Macron tawti mawɗo leydi ndi Macky Sall gondum kadi ne tawe hen hoorejo leydi Afrique du Sud hono Cyril Ramaphosa ne wayno suɓima yimɓe nayyo kono dirte hono envoyé spéciaux ɗum noon ko suɓaɓe tedduɓe heeriɓe kono ɗum ko noon ko guuɗi roi Mohammed VI ina tawe hen to leydi Maroc so wiide wonde yaafade Afrique ɗen ñamali ne wayno ko tabal mawgal to banggue e fannu o jayde enquête ko noon tigui jayde ne wayno arti koye gongaji Aminata Assome Diatta jagoɗo tambiro coggu e jeygu so wiide wonde tan eko gudda bikiniɗi ko le grand oral ɗum noon ko gudde ganduɗa ɗi mawɗi o surti ɗum so wiide wonde ina wayno woto yimɓe jogo kulu huuli e ndu lewru fayaɗo woni lewru korka eɗen gandi ko balɗe seeɗa heddi hen kono kadi o arti ko yewti ko e erago mawgo ngo waɗi so wiide wonde dendagal ɓiɓe leydi ndi kala yo ɓorno ko yewti ko e masque gam tigui tawi ko masque ɗe ganduɗa ɗe ko tayre men tigui ñooti ɗum ɗon noon Aissata ene wayno oɗon tawe e gonɗon erago kono ɗum ko kadi o arti e goɗɗum ko ganduɗa ko ma deñu hakkillaji e dendiraɓe men sosoɓe jajaɓe Coulibaly naɓe so wiide wonde maaro kay ko Sénégal jogui oɗo saaha ene wawi wuurde leydi ndi ko tolni e lebbi jeegom ha lebbi jeeɗiɗi paaɗi jayde las quotidien oɗo subaka hande ne wayno arti koye ha joni cargol ko yewti koye kaɗo guura fewde e nder leydi Sénégal kala e kuuɓal saabi noon jayde wi tan ko micmac ɗum noon tan woni hande ko sari walla mbiyen ko sati ko yewti ko e nder kaɗo guura ne tawe e hello tati e nde jayde witede las quotidien vox populi nden ɗon jayde ne wayno arti ko yewti ko e jaɓɓugol yoga e kuule saaha kay e ko yewti ko e laygol o mboros covid 19 jayde wi tan ko la LONASE ne wayno oɗo saaha kay tonggui ko yewti ko e yogo e kuule kono kadi yabɓi kulde ganduɗa ɗe lelni ɗum mo ganduɗa ko maw leydi ndi Macky Sall ine tawe hello ɗiɗi kono tan jayde arti e yogo e nokkuji ɗi ganduɗa ɗi o saaha LONASE ina uddirta ɗum ɗon ko toon to Médina Sicap Plateau tawi noon yimɓe hewɓe ina teske ndenede jayde wi ko yoga e commerçant ɗi ganduɗa ɗi ko wona hunde ganduɗa nde kay ha joni ko jojji winomo yo uddu ha diwa o saaha caggal vox populi l'observateur jayde groupe Futurs Médias e oɗo subaka hande kañumne arti ko yewti ko e laygol o mboros covid 19 ɗo leydi men Sénégal ko nonne kadi e nawgol nguura fewde ɓesguji ɗi jayde wi tan ko Mansour Faye e Diop Sy e ɗe milliard uji jeegom e haalis meɗen CFA kono kadi e gongaji ɗi ganduɗa ɗi jagorɗo tambiɗo ɓamtare dowri ndi e suuti ɗum fewde mo ganduɗa o ko homme d'affaire o ɗum ɗon foof ene tawe hen ko wona ɗum ko kadi ne tawe hen goɗɗum laygol e gonka oɗo mboros coronavirus ha tengti noon e ko ganduɗa ko kuluhuli mawɗi ne joga toon to Louga Touba e Thiaroye jayde arti hen ko ɓuuri yaji ne tawe e hello ɗiɗi ha jeetati e nde jayde l'observateur ko jayde libération addi nden ɗon e subaka hande o ari ko kuluhuli
huli mawdi ganduɗa ɗi ko teskete ko wiyete hono transmission communautaire to banggue coronavirus Dakar ne wayno ina jogana kulhuli no fewi wonni neɗɗo goto yiya ina wondi eko yetti on ɗon boros ɗum ko toon to Gueule Tapée ko hanki tigui altini jayde arti kadi ko holtan omo ganduɗa ko dafaɗo toon to Louga o raaɓi ko tolni e nogas en nayo o neɗɗo kono ɗum ko kadi o ganduɗa ko jeeyannoɗo toon to jeere marché Ocass to Touba nawnoɗo gadnoɗo ɗo e Dakar jayde wi tan ko kanko tigui heddino goto mo sellano toon to Touba hay kanko ni holitama wonde o selli hanki kikiɗe jayde stade uddata damal ko noon tigui nden ɗon jayde ari ko e gotiri e baroɗe ganduɗa ɗe ko baroɗe ɓoyɗe gonde were munen ko Elhadji Ousseynou Diouf e go foto no jirɗon jayde waɗi ko namdal beele ha joni ko kanko tigui o woni baroɗe ɓurde mantinade e oɗo saaha mo gonɗen e saahaji kadi ɓennaɗi jande noon ne wayno arte konnguli ferdina koli ɗeɓɗo gonɗinde so wiide wonde Elhadji Ousseynou Diouf ko neɗɗo mo ganduɗa o tampinnoɗo kay ɓe ganduɗa ɓe kay ko ɓe huccidiranno e kala saaha woni défenseur uji ko noonne kadi jayde arti e wondemo Sénégal najo gadiɗo hebde ballon d'or Afrique naɓe kono kadi jayde arti e parcours mantinde mo waɗi e qualification coupe du monde e CAN 2002 noon jayde wi tan ko nder match ji jeetati o marqué hen fodde bituji jeenayyi kono kadi jayde arti e match mo ganduɗa o ko musɗo gulɗo jaw hakkude leydi men Sénégal e Elhadji Diouf kam e dowla Gambie wonno ko nden hitande woni 2002 ina tawe hen konnguli Mbaye Niang biɗo wonde so tawi Marseille ƴemi kam ina wayno mi wiyata ala ko ɗum wonno ko tongunoɗen e roɓine men jayde jeewo subaka noon tigui Amadou keddotoɗen tan koye jayde stade o mo ganduɗa yette hande Elhadji Ousseynou Diouf addi woni mantiniɗo no fewi e banggal fukakoyngel Amadou beele hande ko Ferdinand Coly wi ko hande an sa ƴeewi équipe o mayi hen baɗono Elhadji Diouf walla mo ganduɗa ina baɗimo ɗum noon sikki ala e ɗum eɗen jogui barono Elhadji Diouf e saaha mo wano o eɗen gandi hande o hakkillaji jaggi ko mo ganduɗa ko Sadio Mané c'est vrai noon waɗa gueɗe mantiniɗe kono wonto Elhadji Diouf ɓurdimo ɗum ɓurdimo koto banggue équipe nationale eɗen gandi Elhadji Ousseynou Diouf e saaha muɗum no ko football mo ganduɗa o wonano gotum 2002 2020 ko duuɓi sappo e jeetati donc football nden e football joni wona gotum kono kadi e génération nden e génération goto e génération hande o wona gotum kono Elhadji Ousseynou Diouf ne wayno ɓuurimo wadde gueɗe payodinde équipe nationale ɗum ko gonga kono Sadio Mané ne wayno daɗimo to banggue au niveau international noon tigui Amadou saabu banggal international ina heewiyede joueur eji men ɗi no juwirta ɗo ni e toon wona gotum wadde gareten Amadou koko uddi damda koye yimɓe oɗo saaha woni tan coronavirus walla mbiyen covid-19 laygol muɗum ɗo e nder leydi meɗen Sénégal noon nomin batta subaka foof e arde tan hanki test uji baɗanoji temedere e capanɗe nayyi test waɗanoma ko 11 arti ne dañi oɗo rafi coronavirus kono kadi ɓeɗon 11 sappo ɓe ko raɓaɓe ɗen woni kawoji contact e goto mo ganduɗa ko ka communautaire mo ganduɗa ƴetti ɗum kono anda ko holɗo ƴetti ɗum jeeɗiɗo noon celli hanki ha kote koreji mumen e ɗiɗo wasɓe hen pittali mumen e goto mo ganduɗa yaltinama leydi ndi ɗum noon guila rafi o fuɗɗi ha joni ko 291 kawuji limay ɗon leydi nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon 187 celli ha koti galleji mumen ko tolni noon sappo walla mbiyen 110 ɗo joni gone tan e safaro gone safrede e oɗo saaha ɗum noon Amadou woni ko ganduɗa yete mo sellano o ha yaltina leydi ndi kañum wasi fittandu muɗum toon to diwan mo France ko noon tigui wonno ko aset ɓennuɗo o kono ha joni tan o kanko limtatake leydi Sénégal o limtate ko toon to caggal leydi ɗum saabi noon hata gonɗen ɗo no mbiɗani nde limore nde ganduɗa nde Sénégal ne jogui ɗiɗo wasɓe pittali mum e goto baɗade évacué e ɓe selluɓe ko tolni e 1jeetato ko gueɗal mantinigal c'est vrai won kawinana ɓeyɗo e nder ɓaadi hande 300 kono noon ina wayno kam alhamdulillah safroɓe e laamu ngu nana dari lang gam riwtude oɗo rafi yalta leydi men Sénégal noon tigui Amadou won kadi ko goɗɗum ko ganduɗa ete mataw ko rafi o saabi addate ne waɗi fayida woni ñamale ganduɗa ene fawino yoga hen koye africain ji ɗi leyɗele Afrique hande ko wayno banque mondial walla FMI ɗeɗon ñamale ne ustama walla mbiyen yafama kamɓe FMI noon ɓe ballitgol ganduɗa eɓe ballita hen yoga hen e leyɗele ina jeeya hen leydi meɗen Sénégal Amadou ko milliard uji temedde ɗiɗi e 66 milliard ɓe balliti leydi men Sénégal ko noon tigui ko hunde ganduɗa ene ɗaminno saabu eɗen gandi mawɗo leydi ndi erima ko tourné laabi ɗiɗi ha laabi tati e nder jonte ɗiɗi ɓennuɗo ɗe so wiide wonde so tawi ɓe jiiɗi wallude Afrique ha habto oɗo rafi coronavirus alay saago ɓe pawta ñamalɗe ganduɗa ɗe hande yoga leyɗele Afrique ɗe ngala doole ina dimdi ha teddi ɗum ɗon noon ɓe yerino ɗum ko
banque ji mbaɗe no FMI banque mbaɗe no banque mondial banque mbaɗe no BAD banque africaine de développement e banque ɗi ganduɗa ɗi hannde ene ɓuuri yajde ene ballita leyɗele ɗe ɗum ɗon noon wiyama wonde ko hunde ganduɗa nde ko erago ngo yimɓe tawtimo ko wayno mo ganduɗa ko Pa François batodiɗo ene wayno gadiɗo tawtudemo wonno ko dimanche ɓennuɗo o e ha joni oral makko mo waɗanno toon to ganduɗa ko woni Rome ko noonne kadi Emmanuel Macron hanki ko noonne mo ganduɗa ko roi Mohammed VI Tony Blair waɓe noon e waɓe noon firti wonde ko ɓe nani komo leydi ndi haali ko te kadi ɓe jaadi hen kono kadi FMI wona tan yaafade kono kadi yaltini ko tolni e temeɗɗe ɗiɗi e capanɗe jeegom milliard ngam wallide leydi men Sénégal kono kadi wona leydi men tan mbeɗa andi ma en gaari hen e leyɗele ɗe ganduɗa ɗe hannde e limmore enen joopa e klutiengal ballal noon tigui Amadou hannde ɗeɗo ñamale ko hen keddotoɗen so tawi fawtama koye yoga hen leyɗele Afrique naaɓe beele hannde kadi so rafi o ɓenni aɗa andi ina faɗa hannde dañde caɗele to banggal gartam ganduɗa yete koko jogori jippade ene jogori dañde caɗele no fewi ɗum ɗon noon beele hannde kadi wonata lawol gam leyɗele Afrique de kadi faade mabɓe gam kadi ñamlitoyade ñamale min yiyandam tan woni Amadou ko wayni so fawtama yo moni fo hankkadi wat ko wiyete e dañal muɗum ɗo tolni ene yara hen sese ha ummito saabu so ñamade kadi arti tan wonat ko ganda teddittu kadi nder leyɗele meɗen kono kadi musata ɓe ganda goni population ɗi ko noon oɗo rafi musde Aissata on wawi wonande Afrique yoga leyɗele Afrique exemple woni ha joni yeeru mawɗo so tawi koto banggue ñamalɗe walla caɗele tindaɗe walla coynade ko ina tolni hande duuɓi 25 ɗo e lebbi payaɗi sa renaki Afrique ma wuur caɗele ɗe ganduɗa ɗe wuurini ɗum e duuɓi 25 ɓennuɗi ɗum ɗon noon ko gueɗe ñamade wonno kono noon ko fawta ko hande e dow ɗe leyɗele ene wawi janggo e jaam hay so tawi caɗele ene coyna ma wonanɓe yeeru saabu won leyɗele ɗe ganduɗa hande koko ndimɗi milliard uji ha wayno leydi ummorade e FMI ummorade e banque mondial e banque uji mbaɗi noon ɗi limtuɗen kono noon so tawi ɗum ɗon foof yafama jomumen ne mbawi wadde saisir occasion e on tuma mbawa ene wayno ƴellidde doole munen e faggude munen keddo hen saabu ko ndimdunomi ko manam mi rotima yaada e laaɓal e liggade kadi aussi pour ɓamtude Afrique ɗum ɗon noon ko hunde ganduɗa nde waɗi fayida saabu hanki sa daari FMI e jamma jengguɗo ɓe kolliti wonde e nder leyɗele 25 maɓe ballit ɗumen ballitte kewɗe e sikkala leydi men Sénégal ne hen jeeya tawi ɗen leyɗele 25 ko nder windete he tawete kono 19 sa daari ko ɓuuri heeɗo ko wadde firti ko ɗo e dunde Afrique tawete firti noon wonde ko ha joni rafi fo e musde e hamnade ene wawi wonande taɓal yoga e leyɗele Afrique ne wayno gummo e caɗele to banggue ñamade kala e saha ñamade noon nde wawa wasde wadde saabu hay leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ko joomen copareji ina ƴetta kalis toon to diwan walla mbiyen toon to banque biteɗo banque mondial ha toon to FMI noon tigui Amadou aɗa andi ɗeɗon ñamale hande ina muusi saabu ɓurata musde ni koye ɓe ganda kamɓe goni population walla mbiyen africain ɗi e koye leyɗele ɗe ɓurata tinde ɗeɗon ñamale banggal gongal noon ganduɗa hande mi tawi kaw Abou Diop ene jala e Samba Diop kono joni pammi holko saabi hande weltare mabɓe saabu jagorde joguinde banggal coggue jeygoɗo e nder leydi meɗen woni banggal commerce woni Aminata Assome Diatta kañum Amadou holliti tan ɗo e nder leydi meɗen maaro ko fayi ɗo e lebbi jeegom fayi jeeɗiɗi ngakkata e nder leydi meɗen Diop ɓe Sisi ɓe ne mbawi so leliɗano eyyi ko hunde ganduɗa Aissata ene deñi hakkillaji to jagorɗo deñino jayde enquête wiiri hande subake c'est vrai wiyede ɗo e lebbi jeegom ha lebbi jeeɗiɗi ne wayno leydi ndi jogotako caɗele to banggue ganduɗa ko ɗum woni hono gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko maaro kono kadi Aissata ene wayno ko hunde nde ganduɗa ene foti fonno deñude hakkillaji ɓiɓɓe leydi ndi to banggue goɗɗum saabu en ñaman tan maaro ɓolo eɗen ñaama nebam eɗen ñaama ko yewti koye farine eɗen ñaama gawri eɗen ñaama hande o mo fonno wadde hono rassuré ɓiɓɓe leydi ndi foof stockage Sénégal ɗi enen jogui guura timmuka to banggue ɗo e lebbi 5 lebbi 6 ha lebbi 7 en ɗaminaki yettoyade ɗon so tawi oɗo mboros ne heddi ɗo eɗen ñaagui jomiraɗo joom baɗe bawɗe haade nden ene wayno yo hunde ene wayno gas ko adi nden kono noon min konngudi makko ɗi deñude hakkillaji yimɓe to banggue maaro yonani saabu leydi ndi wuran tan maaro ɓolo noon tigui Amadou leydi ndi wuran tan maaro ɓolo sukara hen jeeya meew ko hen jeeya e goɗɗum ko e nebam ɗum foof ko hen jeeya mataw mawo artu hen e lawol gongol ko ɗo min kaɗan tawone banggal roɓɓindu jayndeli moɗon ko dañnode weltare huccide e moɗon bandiraɓe fulfulde fo salminama juurama kono kadi min dañino weltare huccide e moɗon ko banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Amadou Moussane Ndeye Fatou Massaly heɗen noon e banggal caméra o Allah jarama on jarama